Sudu Baba, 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 Sudu Baba. Dengoni Sudu Lele. Jam hire mon jam wete mon bandira musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Suudu Baba TV on calminama on jettama on juurama ha tengti noon onon ɓe gandanɗa hoorema wattuɓe haqqillaji mon e Suudu Baba TV kala ndes yalti ene keppa ko yata wonɓe ɗo e nder leydi ndi hay wonɓe caggal leydi ko weltare artude émission meɗen mo ganduɗa mo mbiyeten kadi aussi émission ɗale mawɓe ndena ko mawɓe ndeni bonani ngol ɗo konngol de ko konngol fuutankoɓe oɗo émission kadi wadde ko émission fuutankoɓe ko weltare e deuxiéme numéro meɗen hannde ngam artude ɗo henna e less caali men tawɗen ɗon jinnaɓe men ɓe oɗon gandi ñande mbino émission ɗale mawɓe ndena nde wonno ko mawɓe garata ɗo hande ɓe garat janggo kadi ɓe woɓɓe gara janggo kadi ɓe mbasa arde ko noon tan ko grand place ha yimɓeɓe ɓeɗo famde hande tawtora oɗo émission ko jinnaɗo men o dañano tawtorede hecci hanki émission ɓennuɗo no woni ba men Oumar Ba ça c'est mon père o ko babam ɗum ɓooyi wona hande ko weltare hande kanko heddi kam jungo ñaamo koɗo men komo gowɗen hettade jinnaɗo men Abdoulaye Wayga hande noon garaten koye toɓɓere enɗam jiidigal koddigal e gonka leydi men Mauritanie holko jiiduɗen holno koddirnoɗen holno koddigal men wayi holno jogori koddigal men foti waade ha mbayen no poɗɗen waade ni mawɗo Abdoulaye bisimilla ma calmina bandiraɓe hade men artude toɓɓere meɗen bismillah arrahmani rahim Alassane mi salminima mi juurimama moɗo duwanoma ane gondiɗo ma e émission mo mbatton oɗon pindina fuutankoɓe mboɗon ñaago Allah yo Allah hokkon juutde balɗe e cellal ɓoyen darade wondi en gendiyankoɓe so ɗum yawti mi salmini bandiraɓe hettotoɓe télévision Suudu Baba wonɓe nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi fulɓe e haalpular en goto fof mi salmini ɗum inde mum e yettude mum bandiraɓe en kettima jinnaɗo men Wayga Abdoulaye o salmini bandiraɓe wadde noon natanen toɓɓe meɗen toɓɓere men hande namdal men gaddanal faade e jinnaɗo o hade men haalde jiidigal taw hade yimɓe jiidude ko ma kodda holno kotki Mauritanie wano seɗen kala kotki Mauritanie holto fuɗɗi lasli kotki Mauritanie gartan e jiidigal ɓe hey alhamdulillahi rabbil alamin ina moƴƴi Alassane yimɓe hettotoɓe ɓe ha arte sukaɓe ɓe ganda ndiɗo leydi oɗo nokku haade mum wiyede Mauritanie hade tubakoɓe en kaalino ñandene e émission meɗen tubakoɓe arde ɗo henna sosde leyɗele kese ɓe guinniri ɗumen Sénégal Mauritanie Mali ɗumanajum ɓe pecci Afrique goto fof nawdi hen e intérêt muɗum ko boowal wonno yimɓe konnoɗo nden Mauritanie wonano Mauritanie inniraka Mauritanie ko boowal mehal wonno ɗo ina hecciɗi tugganma dow zoyrate en to koko heccitno adi hodde ɗo ko ɓaleɓe sarakulleɓe fulɓe jolfuɓe sereraɓe e bambarankoɓe kañum konnoɗo kañum ndemannoɗo kañum gaynannoɗo kañum mbaɗanno fof gawanno eɓe guuri ndiyam na woodi ina hecciɗi kamɓe guurnoɗo henna kamɓe gadi hodde ɗo hande hokkere ari noon ɓe gabbe ndiyam yeehi ɓe jippi ɓe payi less ɓe gabbe ndiyam ɗo koɗannoɗa ndiyam natti wonde ɗon ɗo ndemannoɗa ɗo gaynannoɗa ɗo gawannoɗa sa natti jogade ndiyam tan a habboto ɓaleɓe ɓe jippi payi less hokkere ari heddi won nokkuji tan sara
kaaƴe ɗe ina waɗi heen nokkuuji tan na waɗi ndiyam nde hokkere waɗi noon safalɓe ɓe ngari safalɓe ɓe ngari koye groupe aji ɗiɗi groupe gadiiɗo arde o ɓen ko berbere en ɓe ngari ɗo nden diine arani tawde adinoɓe heddoɗoɓe ɓe kalmi adan ɓe ɓaleɓe ɓe ɓe natano e diine tawde safalɓe arɓe ɓene kadi ɓe mbiyanmi ɓe berbere en ɓe ɓenne kadi gaddani diine de ɓe gonano julɓe taw ɓe ngari ɓe tawi ɓe ɗo ɓe kodde mabɓe nde ɓe ngari ɓe kodde mabɓe hande en kaɓat tan piya kam janggo mi fiima ni ɓe gordi ko juuti ko juuti ko juuti caggal ɗum arabe ɓe ngari beni hasan en ɓen cakkiti arde kono kamɓe pop nde ɓe garata ɓe gardane rewɓe ko worɓe meɓe groupe garano o e groupe cakkitiɗo o fof ɓe gardane rewɓe kamɓe safalɓe kamɓe safalɓe ɓe ɓe gardane rewɓe ɓe ngari noon ɓe koddi yimɓe ɗo henna eɓe kaɓa eɓe kawrita a tawat safalɓe ndenda e ɓaleɓe kabno safalɓe tawa safalɓe kawra ndenda e ɓaleɓe kamno ɓaleɓe ko ni ɓe gurduno tawa safalɓe e ɓaleɓe kawra kaɓa ko ni ɓe gurduno ko juuti ha hankadi ɓe gowodiri nde ɓe gowodiri hankadi ɓe jooɗi ɓe puɗɗi resodirde ko ni Mauritanie yimɓe gadi hodde ko ni worno wadde somi faami ko safalɓe ɓe puɗɗi resde e nder ɓaleɓe ɓe somi faami haala ma par ce que kamɓe nde ɓe ngari nde ɓe gardano e rewɓe ko noon yardi d' accord joni kam en gandi no ɓe gardi ɗo henna nde ɓe ngari nde ɓe dañño ko jaatigueɓe sen faami e haala ma jaatigueɓe ɓe ko ɓaleɓe murtannaɓe wonno hakkude soninkeɓe jolfuɓe e bamarankoɓe e sereraɓe ko ɓen gonno jaatigueɓe ɓe e kamɓe ɓe ngari caggal ɓe ngari kadi groupe aji ɗiɗi groupe berbere e bani e beni hasan en voilà ko ɓen ngari ɗo hen te nde ɓe ngari nde kadi ɓe gardano e rewɓe donc wadde ko ɓe ndesi koye ɓaleɓe ɓe ko toon paaɗen wadde noon kadi berbere en ɓe kalta ko berbere wona arabe ɗemgal mabɓe ko berbere ko beni hasan en ɓe ngari ɓen ko arabe ɓen gaddi ɗemgal arabe kono ɓurɓe heewde ɓe kalata ko berbere ɓe ɗemgal mabɓe berbere ngal ɗemgal no wuuri ha hande ina woodi seeɗa d' accord ina woodi seeɗa kono koɓe haɗaɓe haalde ɗum men ngar hen ma en gar hen ɗum c'est intéressant koɓe haɗaɓe haalde ɗum joni noon ɓe ndesi e nder ɓaleɓe ɓe ko mbawɗa sifnade en jiidigal e holle leƴƴi ɗi gandanɗa hoorema hande e nder Mauritanie aɗa andi ɗiɗo leƴƴi dey walla noɓe mbirata ni ko galleji e nder Mauritanie walla nder safalɓe ene jottodiri e galle e fulɓe ɓe Alassane mi wima ɗemgal mabɓe ngal ko berbere nde ɓe ngari ala leñol capato gonɗo e nder Mauritanie ngol ala ƴiƴam ɓaleejo ɗuma haalin ɗum eyyi ko pour haalandema jiidugal ngal ala leñol ɓaleɓe gonɗo ɗo wona haalpular mum wona soninke mum wona bambaranke mum wona pullo mum wona jolfo mum mo ala ƴiƴam capato boɗejo e ɓandu mum ɗum firti ko kamɓe jiidi ɓe ndesodiri safalɓe ndesi ko ɓaleɓe yeru tan kokkanmami Cheikh Mohamed Fadel ko ceerno mawɗo to banggal hoddu to taniraɓe maɓɓe na nguuri ina keɗo ko kalanmi ko on yummum ko Khadijatou Baal ko tanum ceerno Souleymane Baal
ceerno souleymane bal jibini ba makko wiyete ko boubacar bal kañum jibini khadijetou o jibini cheikh mohamed fadel ko ceernajo mawɗo gandaɗo to banggal safalɓe on cheikh mohamed fadel o resi ko ɓi eliman boubacar kane to dimat tekano hannde eliman boubacar kane ala fayore e fouta ala fayore e safalɓe ko ceernajo mawɗo molanaɗo allah ɓinguel makko biyeteɗo nimjat ko on cheikh mohamed fadel resi wuro nana e nder Méderdra e département Méderdra ina wiye nimjat sénégal naɓe ne gara ɗo henna ina mbaɗa ziyara ñande fof to saaha fof hitande fof wuro ngo innira ko ɓi eliman boubacar kane nimjat e cheikh nahamahullah radiallahu anhu yummum wiyete ko Baye Diallo ko pullo émir Mohamedel Habib Trarza o resi ko princesse waalo biyeteɗo Jembet Mbodj Mohamedou Bambari ko Lemtuna o resi ko la princesse ɓi lamtoro no wiye Fatmata Sall o dañde mum ɓiɗɗo gorko no wiye Ahmed on Ahmed ko on wiyete meeɗi laamade waalo ina wiye le roi du royaume de Waalo ina wiye Ndiadiane Ndiaye Sidil Mokhtar Ndiaye o woni président assemblée nationale Mauritanie yum makko wiyete ko Soukeyna Minti Hanchi ko Sibayi Daoul Teys to Mongel o meeɗino wonde président assemblée nationale yum makko ko hirnangue bosenajo wiyete ko Takko Kane Abdourahmane Ould Soyd Ahmed émir Tagan yummu wiyete ko Tileyla Minti Jebbel ha kono inde nde koko wakla koɓe sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo yanoɓe ittoyde ɗacce safalɓe gujji ɗumen nawiɓe ɓe mbayli inɗe ɗe o resi goto e mabɓe o wakli inde nde wiya Tileyla Minti Jebbel ha on jibini Abdourahmane Youssouf Koyta o meeɗino wonde président assemblée nationale ko Sarkulle o resi Hoyam Mintel Ban El Ban o on ko kiifanajo Chérif kiifanajo Youssouf Koyta resi ɓiyi kono wiye Hoya Mintel Ban Ibrahima Diagana ne wiye Tette o resi Regey Bar goto ne wiye Fatimetou Minti Boulem Sak o dañde mum ɓiɗɗo gorko nanɗo henna ko ingénieur e Mauritanie Moutarul Dadda en ko Sarakulleɓe jalti koye Biri Kaba Diakité Moutarul Dadda premier président de la Mauritanie ɓe jalti koye Sarakulle ne wiye Biri Kaba Diakité Boutel Mit shérifaɓe wiyeteɓe Helmoulaye Zeyni ɓen ɗon mawɗo mabɓe garano mabɓe garɗo ɗo o wiyete ko Kasim mais on yummum ko Mariam ko Bambaranke ina wayno leydi Mohamed Lemine Tandia o resi kalajo goto ne wiye Aissata Sy Ɓokke ko Sarakulle Mohamed Lamine Tandia o resi kadi debbo capato goto Regey Bar ne wiye Minti Boydir Chérif goto ne jeeya Attar ne wiye Boubé Zoula o yeehi hakkude Rosso e Tiguinte ɗo wiyete Tigmatine Oumar Ba jooɗi ɗon a andi toon o resi ɗon o resodire toon e jolfuɓe ɓe dañji yimɓe sukaɓe ne mbayni leydi oɗo Mohamed Kouna meeɗino wonde premier ministre Mawuya ɓen ɗon ko kan hanɓe ɓe wiyete ko Talaɓe ɓe naata e safalaɓe ɓe majji kan hanɓe hel Modi Nalla toroɓe e to meɗen ga ɓen ko arabeɓe jalte safalɓe gonti toroɓe
kamɓe jalte safal kamɓe ɓe jalti koye safalɓe ɓe gonti toroɓe ɓe gonti toroɓɓe lasli maɓɓe koɓe arabeɓe ko toon ɓe gummi helɓe hol kamɓe no mbiyete kan hanɓe hel moodi nalla d' accord ɓen holto jiitete hannde diwanuji men nanɗo en yaya tekano walla ko ala nanɗo en guidimaka en nanamagama hedde Wulien Sen eyyi d' accord Wulien Sen e hedde toon walla département kan hanɓe Wulien ɓe Wulien en ɓe eyyi d' accord ko ɓen degsi molli en leñol no wiye degsi molli ɓen ɗon ko fulɓe jawɓe gonno naate safal ɓe majji Mohamed Abdourahmane Wul Cheyin eɓe mbiyamo Deyba yummum ko sarakule debbo sarakule wiyete yettete ko Sumare oɗo lahlal en Mohamed Kulle yummum ko sarakule wiyete ko Kounda Cissé kamɓe cosi ɓen sarakuleɓe cosi Singiti wuro Singiti ngo ko inde sarakullere waylande wiyete ko Singede firti ko woyde puccu kamɓe ba mawɗo fawɗon feɗenuma ma e gartuɗon joni joni e guure ɗe gonɗen koye jiidigal leƴƴi ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Sudou Baba TV ɗale mawɓe ndena ko mawɓe ndeni bonani konngol ko konngol mawɗo ɓeɗa andi Baba Ousmane fof ne gandi ngol ɗo konngol ɗale mawɓe ndena wadde ko mawɓe ndeni bonani ko adi foof jiyaɗo jinnaɗo o kettoɗen mon feewi gilo fuɗɗi ha yettiɗo henna o timani ɗerewol o jagaki kuɗol kadi o heblanaki ɗum fof koye nder hoore nde woni ɗum ko yettere Allah yo Allah hisnu hoore nde amin kanko e dendagal bandiraɓe fof amin ko hel haaji en ɗo henna agjuge hel haaji en ɓen ko fulɓe jalti koye fulɓe leñol makko kanko Baba Ousmane oɗo wallahi aɗa andi won ministre gonnoɗo ɗo henna temps Ahmed Dada transition Betta ko maître avocat woni no ministre de la justice et temps transition on yalti koye maɓɓe won biyeteɗo ministre nani e temps kadi Maouya on ne kadi yalti koye maɓɓe ko el haaji ɓe koɗi ko agjuge ko ɗum firti suka ina wayno leydi ina wayno leydi sen continue limtude en gayda gasata firti ko murtani sa ƴeewi ko enen ko jiidigal kulɓinigal woni ɗo henna ko ɗum waɗi mbimami ƴiƴam ɗam ko enen ndendi foof ala leñol capato boɗejo gonɗo mo ala ƴiƴam ɓalejo enen ne kay en ngala ala leñol mo joguiɗen mo ala ƴiƴam safalɓe woɗeɓe ko ɗum waɗi jiidigal ngal ene selli ene selli ɗum ɗo noon ƴeew jinnomi Baba no mbimi nani ni aɗa andi ko kalten ɗo henna ko wona fulɓe ɓe tan kalanten ko murtannaɓe somi dañño mbaɗa ɗum résumé e français ha hay sinno ko tan juutiga kono mbaɗnami ɗum résumé tan e ɗemgal tubankore mbete koreji men heddiɓe ne mbawa ɗum famde eyyi wonko jinmi fawde hen haade am yettade eyyi ina moƴƴi kadi to banggal sarkulleɓe mi haali hen kono ina waɗi jettoɗe 12 sarkulleɓe kañumen gadi nadde ɗo diine kamɓe gadi naɗɗo diine sarkulleɓe gadi nadde e diine leƴƴi ɗi pop kamɓe gadi nadde e diine ko kamɓe cari diine o e haalpular en e jolfuɓe e bambarankoɓe e safalɓe kamɓe sarkulleɓe kono diine garɗo ɗo o nden wiyete ko ibadiste en wona lawol Malik lawol Malik abbiti ɓen sarkulleɓe noon jeeyi to fulɓe to royaume du Fouta ɓe ndesodiri e fulɓe ɓe majji kamɓe sarko ɓe majji nder sa yi ƴeewi joni a teskima to banggal fulɓe jetteteɓe baro sako dukke talla korera touré silla sise dramé camara siibi to fulɓe ko sernaɓe mawɓe wonɓe toon asli mabɓe ko sarkulleɓe te sa ƴeewi ɗo jettoɗe hande nder Fouta ko jettoɗe sernaɓe mawɓe laaɓi ɓen ko sarkulleɓe lasli mabɓe d'accord te won goɗɗel suka haalpular en ne mbiya fulɓe ne mbiya sarkulleɓe ko raciste en jiiɗa resde so wona koreji mumen kono ɗum yawti hankadi hande kono nden ko ɗum saabi wiyaɓe soɓe duttima so jeeyi wata ndesodiri leñol gongol so wona ɗum on majjat
mi arta noon e namdal ma do ay non ɗon wattes ɗo ma laaɓa ndekere ko yimɓe mbiyata sarhulleɓe jiɗi tan ko koye men to batte resnude koɓe dañnoɓe ka par ce que kamɓene ɓe batti rentade ɓaade soɓe desi ɓe cayat ɓe cali sayde gonga mabɓe eyyi ko ɗum woni ɓaade soɓe desirode ɓe contrat ko jomum men hoto ɓe des ko ɗum waɗi noon so ɓoyno ɓe nettata wonde ɗum noon mi arta d' accord inchallah ko namdiɗa kam ko eyyi walla mbaɗɗen ɗum résumé tan morlal jiire e français bon eyyi mon frère m'a demandé, mon fils m'a demandé, on est en train de parler de la parenté qui existe entre les communautés mauritaniennes. Je lui ai fait comprendre d'abord qu'il est bon de savoir comment on a habité la Mauritanie. Il y a eu une première vague. Ceux qui habitaient ici d'abord au départ, à l'époque où le Sahara était humide, c'était les Noirs qui habitaient là, Soninké, Pulaar, Wolof, Bambara et Serer. C'est les premiers habitants d'ici. Ils cultivaient, ils pêchaient et ils chassaient en haut, vers Zouérat, Attar, tout ça là, c'était humide, c'était des forêts, c'était des lacs. Mais avec l'avancée du désert, ils ont suivi l'eau, ils sont descendus. Les Berbères sont venus, les Lemtouna, c'est la première vague qui est venue ici, les Lemtouna. Ils sont venus, mais ils ne sont pas venus avec des femmes. Ils sont venus et ils n'étaient pas islamisés. Et ceux qu'ils avaient trouvés ici aussi, les Noirs là, n'étaient pas islamisés encore. L'islam n'était pas venu. La deuxième vague qui est venue, c'est les Beni Hassan. C'est les Arabes. Ils sont venus, ils les ont trouvés ici. Les gens ont vécu ensemble ici. Ils se battaient. Ils faisaient des alliances et des contre-alliances. Tu trouvais des Poulards, des Soninké qui s'alliaient avec des Maures, qui combattaient des Maures. Tu trouvais des Wolofs, des Soninké et des Noirs qui s'alliaient avec des Maures pour combattre des Noirs. C'était comme ça qu'ils vivaient. Jusqu'au moment où ils se sont habitués les uns aux autres, ils ont commencé à se marier. Ils se sont mariés. J'ai dit qu'il n'existe pas dans ce pays, en Mauritanie qu'on appelle aujourd'hui, une tribu maure, blanche, qui n'a pas du sang noir dans ses veines. Il n'existe pas une communauté Soninké, Pulaar, Wolof, Bambara, Peul, qui n'a pas du sang Beydan qui circule dans ses veines. Je vous donnerai comme exemple, je citerai quelques exemples. J'ai dit, Cheikh Mohamed Fadel, radiallahu anhu, c'est un très grand marabout du Houd. Sa mère s'appelle Khadijatou Bal. C'est la petite fille de Thierno Souleymane Bal, qui est celui qui a instauré l'état théocratique du Fouta. Cheikh Mohamed Fadel a épousé la fille de Eliman Boubacar Khan, qui est un grand marabout de Dimat, qui est connu et qui est le grand-père ou l'arrière-grand-père de Khan Ousmane, l'actuel ministre de l'économie et du secteur productif, et les Khan Hamidou Baba. Nimjat, c'est sa fille aînée, de Eliman Boubacar Khan. Cette Nimjat-là, c'est à elle qu'on a donné. Il y a un village qui est dans le département de Mederdra qui s'appelle Nimjat. Les gens viennent faire la ziara. On lui a donné le nom de Nimjat, qui est l'épouse de Cheikh Mohamed Fadel, la fille de Eliman Boubacar Khan. Mohamed Lehbib, l'émir du Trarza, il a épousé la princesse du Waalo qui s'appelle Ndiembot Mbouch, une Wolof du royaume du Waalo. Mais j'ai dit que Mohamed Bambari, qui est en Lemtouna, il a épousé la princesse du Taureau qui s'appelle Fatmata Sall. Ils ont eu un garçon que les Wolofs appellent Ndjadjandaï, qui fut le roi du royaume du Waalo. C'est El Mokhtar Ndiaye. Sa mère, il a été président de l'Assemblée nationale de la Mauritanie. Sa mère s'appelle Soukaina Mintihanchi, c'est une Isbaï. Daoul Teis de Mongil, il a été président de l'Assemblée nationale de la Mauritanie. Sa mère ou sa grand-mère s'appelle Takokan, c'est une Peul de Hurinangue Bossé, du département de Kaïdi.
Youssouf Koïta, Soninké, qui fut président de l'Assemblée nationale de Mauritanie, il a marié Khoya Mintelban. Mintelban, c'est un shérif de Messouma, de Kifa. Abdelrahman ou Seyd Ahmed, ou Bakar ou Seyd Ahmed. Sa mère s'appelle Tileila Minti Djebel. Mais on a changé le nom. Elles sont 7 filles noires qui étaient parties cueillir de la gomme arabique. On les a volées, on les a amenées dans le nord. Il en a marié, il a marié l'une d'elles. Et ils ont changé le nom et elle s'appelle Djebelha. Ou Mohamed Kouna qui fut premier ministre du président Maouia. Mais c'est des Peuls, c'est des Talaba, c'est des Kan. C'est des Kan. Tourad Kamara, il a marié la fille de Sidi Abdallah ou le Haj Ibrahim, un grand marabout du Taga, et dont les enfants sont le professeur Cheikh Sadbou Kamara, que tout le monde a connu ici, et a enseigné, on les connaît. Il y en a beaucoup, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup. Les métissages, c'est extraordinaire. Les moulaïs, les shérifs moulaïs, El Moulaï Zine, les shérifs. Mais cela, leur aïeux, Qasim. Mais sa mère, c'est une Bambara qui s'appelle Mariam. Le shérif Boubezoul de Ladrar. Il s'est déplacé, il est venu entre Tigint et Rosso, un endroit qu'on appelle Tigmatine. Il a marié d'abord des Wolofs, il a eu des enfants pleins, il y en a ici ses parents. Le président Mokhtar Ould Dadda, c'est des Gouladiberi, ils descendent d'un Soninké qui s'appelle Biri Kaba Djakité. C'est des Soninké d'origine. La tribu des Degjumouli. Mais c'est des Peuls Djaoubé qui sont entrés chez les Maures et ils ont disparu, ils sont devenus des Maures. La communauté des Kan Hel Mouridalla. Mais c'est des Arabes d'origine. Ils ont quitté leur origine, ils sont devenus des Torodo, des Peuls. Mais ça, c'est des exemples en plein. Il y en a plein. Il y en a plein. On va citer jusqu'à fatiguer. Les gens sont... Il y a El Haj de Tijikja. Les El Haj de Tijikja. Bettar, le maître Bettar, qui fut ministre au temps de la transition. Mais ces gens-là, Dagjouj, mais ces gens-là descendent des Peuls avec le ministre Nani. Ces gens-là descendent des Peuls. Tout ça, c'est pour vous dire que tout le monde est parent. On est tous des parents. Poulard, Soninké, Wolof et Serer, on est tous liés. Donc les gens doivent comprendre ça, les jeunes doivent comprendre. Même il y a des vieux ici, Maure, Poulard, Soninké et Wolof qui ne connaissent rien de tout cela. Et il est important que les gens se connaissent. Nous avons ensemble la religion. Nous avons ensemble le pays. Nous avons ensemble le sang. Je ne vois pas en quoi on peut être divergent. Vraiment. Mais vraiment, il n'y a aucune raison. Vraiment. Mais c'est l'ignorance. C'est l'ignorance. Pour moi, c'est l'ignorance. Et c'est pourquoi je me permets de dire des choses comme ça à l'attention de la jeunesse mauritanienne dans toutes ses composantes, pour que les gens prennent conscience. Il y a des petits groupes, groupuscules, qui cherchent à diviser les gens, à opposer les gens aux autres affaires. Les Haratines viennent de nous. Les Haratines, là, ce qu'on appelle les Haratines. À ma connaissance, il y a peut-être d'autres origines, mais en tout cas, ils sont 4 groupes. Les premiers, ils viennent des Sérères qui habitaient dans le nord. Quand les gens se sont déplacés avec l'eau, la sécheresse, certains sont restés à côté des oasis pour cultiver. Leurs descendants, avec l'arrivée des Maures, ils ne parlent plus leur langage. Ils ne parlent plus le Sérère. Ils ont appris à parler Maure avec les gens et les gens les considèrent comme des Haratés. Mais c'est des Sérères d'origine. Personne n'a fait d'eux des esclaves. Ils étaient là-bas. Le deuxième groupe, c'est les Maures qui partaient sur la vallée où habitaient les Noirs. Ils les volaient, ils les amenaient pour en faire des captifs. Le troisième groupe, c'est les gens captés, vendus à la suite de la guerre entre les rois noirs. Les rois noirs se bagarraient. Et ceux qu'on arrivait à vaincre, on les prenait, on les vendait aux Maures ou on les vendait aux Soninko.
le quatrième et dernier groupe, ce sont les gens descendants des armées, des forces armées des Noirs, qui sont partis appuyer Bakar ou Seyd Ahmed pour pacifier le Tagan. Quand ils ont terminé, quand il a conquis le Tagan, il y en a qui sont repartis chez eux, d'autres sont restés, et ont habité avec les autres, on les considère comme des haratines. Samori Oulbey, le syndicaliste, il descend de ces gens-là. Donc les gens doivent comprendre ces choses-là. Et on s'est mariés. Nous, on s'est mariés avec les haratines. Les Mours se sont mariés avec eux, mais ils sont issus de nous. C'est pour dire que tout le monde, le sang s'est mélangé, il n'y a pas de différence. Ceux qui veulent se singulariser pour dire que moi je suis ceci, c'est du top. Ça ne repose sur rien du tout. Et il est important qu'on clarifie tout ça pour que les gens comprennent qu'on est tous les mêmes. Merci. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Sodou Baba Titi ɗale mawɓe ndena ko mawɓe ndeni bonani kawmu Malal o le père de Malal Malal il est le premier fans de le vieux là Malal kanko fans makko gadano ko oɗo vieux ndeysaan o fansirimo noon ko gueɗe kewɗe ko haalata ko o haalata ko gandal ko haalata ko kadi aussi o memata o momlata o haalata ko ha laaɓa ko ni kadi julɗo wayata so Allah waɗimo julɗo waɗimo gando kadi a haalata ha laaɓa nde wonno ko kalata kadi nafa yimɓe mon père en wayno bandiraɓe paami joni jiɗen artude koye kotkimo no wiyatno gure ɗe ha tengti joni aɗa andi ne wiye gure ɓurɗe mawnude e nder ɓurɗe ɓoyde e nder Mauritanie won wuro waɗata noon ngo kolol ko mbiyeten festival ha yimɓe paama woni ñanden no ngo wiyeteno kadi wadat min ene ɗeɓi ka jagde kam seeɗa gure ɗumin teɗɗe fof ko mi nani kono soit tawa ko mi soit hebde hen ko laaɓi kam tawa ɓe cifimo hen jowol beele gureɓe biyeteɗe kanƴe gaddi gure dande maayo nde ko ɗeɗo gure gaddi ɗumen walla e nder dande maayo biyaɗo o beele gure ɓoyɗe ngala hen ko mbawɗa haalande hen yimɓe gure biyeteɗe gure gadanteɗe gadiɗe hoɗede ha festival hande ne waɗe toon UNESCO heɓtiniɗi ko Singiti ko Wadan ko Tichit ko Walata ɗi laamu Mauritanie heftini kono won gure goɗɗe gonɗe hen ɓo yani koɓe keftini ɓe jantini hen wuro jowol jeyamayi gure gadanteɗe Mauritanie ina wawi gure goɗɗe nani hen kono ko laamu jaɓata walla salo ko politique kono eɗen gandi kam won gure gadanteje gonɗe dande maayo nde ko wona jowol tan kono ko laamu ɗum ko woni ko politique ko laamu jaɓata ɗum ko laamu walla salo baɗɗo ɗum o suka debbo baɗɗo ɗum o ko ministre de la culture o wiyete ko Hindou Minti Aynina ko jambaro ko cusɗo reedu te omo andi leydi ndi no woori omo andi jowol no wayi ko kanko woni ministre de la culture ko kanko waɗi mori jowol jeeyede e gure gadanteɗe ɗe ne laaɓi nde o waɗi ɗum o dañani lewru ɓe gittimo ne laaɓi par ce que ɓe jiiɗa laamiɓe ɓe jiiɗa affaire ɓaleɓe peeña ɓe jiiɗi ko momtude hen ko gonga ko ɗum ɓe jottori guila ɓe mbaɗi coup d'état joguiɓe laamu ngu koɓe groupel seeɗa ala koɓe pirti kono kamɓe jogui kaɓirɗe eɓe jogui fedde ɓe sosi fedde na waɗi civil en na waɗi militaire en ɓe ko cetta kunal wona safalɓe foof ko cetta kunal e safalɓe kamɓe laami kamɓe jogui pétalaji eɓe mballa noon leyɗele arabeɓe ko wayno Saddam Hussein en Mouammar Kadhafi en Bachar al Assad en ɓen ballatnoɓe pour tengtinde Mauritanie yo won leydi arabere ɓe kokka ɓe jamɗe ɓe kokka ɓe kaɓirɗe ɓe kokka ɗumanajum mawɓe men ardiɓe ɓe cuusano ɓen no kewno doole ko ɓen balli ɓe kono nde wonno ɓen hankkadi laamu men boni fof firtima e ina yakora hankkadi ɓe natti jogade doole kamɓe ɓe natti jogade doole oɗo garɗo joni o ina yakora ina yakora ko konngol wonno mo sertu e ko wonno hanki ko o ƴeewa wadde beele ɓiɓɓe leydi ndi na pota
ina yakora eyyi ko ɗum woni eyyi d' accord kanje ɗe ɗon guure kaalaɗe garanteje ɗe kaalama kotki makki min mbeɗa nana yimɓe ne kaala ene mbiye gure ɗe koɗe kanɗe gure gadante ɗe ko ɓaleɓe kadi gadduno hodde majje saabu ɗum le mawɗo Blas waɗi hen ñanden windande mi anda ko holno adani windande nde Alassane ina moƴƴi sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe ganda leydi ndi lasli mum ko ɓaleɓe kala ko mahaɗo kala gure cosaɗe ɗo gadanteɗe ko ɓaleɓe kuɗi gaɗi hodde koreji men safal ɓe ngala kotki nde gari nde ngala gure jogui ko tillisaji gara e nokku koɗa ɗon so neɗɗo maayi walla ɓe keeɓi événement ɓe tagga tillisaji mabɓe ɓe jaaha ɓe koɗoya banggue goɗɗo ko nde Mauritanie wiya ko Mauritanie wonti leydi waɗi hen gure tan seeɗa gonneɗo ɗo henna ɓe gara ɓe koɗa ɗon ɓe ƴeewa firtude ko ɓaleɓe banno fof ɓe mbatta ɗum jeeyi mabɓe kono ɗeɗo gure garanteɗe fof ko ɓaleɓe konno hen sarakulleɓe bamarankoɓe jolfuɓe fulɓe serereɓe ko ɓen konno hen kono ko politique wonti leydi han kadi kamɓe laami sika noon so laamima jiiɗa ɓaleɓe peeña wiye ɗum ɗo ko ɓaleɓe gonnoɗo ko Mauritanie ɓe jiiɗi hollude aduna ko kamɓe jeeyi Mauritanie ko kamɓe jogui Mauritanie ɗum noon ɓe jiiɗa peeñen ɓe kippa en ko ɗum tan kono ɗum ɗo kay Blas kay haali ñanden nde o yeehi mi meeɗa yiide ko ɗum waɗi ko mettimi ko koreji men jeeyaɓe pelle pinal fulɓe pour janngude ɗemɗe ɗe sarakulleɓe e jolfuɓe e hitande fof eɓe jaa toon nde festival waɗa kono mi meeɗa nande goto e mabɓe dari haali wiide ɗo ɗeɗo gure ko minen gadi hodde hen so wona Blas ñanden Blas nde jeeyi ñanden kañum o yeehi o yurnitima o ƴeewi o waɗi hay photo laawol mangol gongol e wadan winda hen ko char bolol char woni laawol chara bolol char bolol kay ko pular bolol wona laawol chara ko laawol ko ɗum firti donc Blas dañi haalde ɗum famnude yimɓe ko enen koɗi ɗon o haali ɗum e Farayse o haali ɗum e pular safalɓe ma gandu kanko o haali ɗum kono koreji men yahannoɓe ɓen ɗo jatton tan na gama na jara ataye na ɗumini sa woppade sa anda hoorema sa heftinani hoorema jaɓɓeɗa merci en paami ɗon haalande ma a andini yimɓe kam le gure gadanteje ɗe a yeddani ko ɗe gadanteje kono nde ɗe gari nde kadi ɓaleɓe ne gonno toon ɓaleɓe ne gonno toon ko safalɓe gari tawiɓe ɗon anni mbiɗa ko safalɓe tawiɓe ɗon safalɓe kamɓe gure ɗe ko kamɓe cosi gure ɗe ɓaleɓe cosi gure ɗe ɓaleɓe cosi gure ɗe safalɓe gari kodde mabɓe ɗon safalɓe ɓaleɓe ɓe jippi gabbi ndiyam payles ɓe keddi ɗon sa ƴeewi maheteri ɗi ɗum wona sapato mata suudu ɓakkere walla suudu kaaƴe materi ndi sa yi ɗum tan gandata ko ɓaleɓe konno hen d' accord ɓe gara ɓe kodde mabɓe ɓe batti jeeyi mabɓe hay inɗe ɗe ni saɗa tesko inde ko wayno singiti le ko helmere sarakullere singiti mbimami ko singede firti ko woyndu puccu singede juma gonɗo ɗon o ko sarakulle mahi ɗum o wiyete ko Cheikh Namori Camara o woni almami makko o maayi o ubbama e juma o sa naati jungo ma nano ko ɗon o oleli kono ɓe pirtiɓe batti ɗon inde capato e yanade makko nde kadi inde capato woni ɗon joni inde capato woni ɗon ko mbiyami ko bibliothèque suudu deftere na wonno toon defte na mbayno leydi na gonno toon fannuji ɗi pop ne janggueteno hen windira koye harfere arabere kono ɗemgal ngal ko ɗemgal soninke eɓene goppi ɗum moƴƴi nana ñaami ɗum ha laaɓi nde wonno wona ko mabɓe ɓe jiiɗi ko firtiri yo majju
kamɓe bindata ɓe binda ɓe mbiya ɗum ɗo ko minen koɗi ɗo hitande sabba naggam enen en bindata en pennata mais doyen wona question fennude ne moƴi ñamowo ngu kam mbete ɓaleɓe ɓe wiiteɓe ko yontaɓe ne ngala peeje e yaade pewnir ɗum ha feewa pewna ɗum est ce que alassane sara est ce que ɓe gandi ɗum ni est ce que ɓe pinani ɗum ni est ce que ɗum no woƴi ɓe ni yontaɓe ɓe wadde ɗum woƴat goƴaka ganda pinani ganda ni ko heewe Mauritanie gande tan ko so parti ari diwane ƴattodira yummiraɓe babiraɓe ne jana mbaɗan goto min gotana kaari mi ala mi wotanani ko ɗum tan woƴi ɓe keeɓa ko mbaɗe poche uji mabɓe ɓe gona wullude ɓe mbiya enen ken hoɗaɓe enen ken haɗaɓe enen ken ɗumanaji mais enen en ceeɓani yo koreji ɗi jaafomi vraiment so tawi wonko kalmina muusi neɗɗo yo yaafomi kono ina muusi ina metti en bindata ko kamɓe bindata ñalawma hande kala ɗo jaaɗa e internet a fii Mauritanie a tawata toon affaire ɓaleɓe trace goto ɓalejo ala hen ko safalɓe tan tarik mabɓe haalte histoire mabɓe haalte ko ɗum waɗi koreji men africaine tubakoɓe ne gandi arabeɓe ne gandi ko enen jeeyi leydi ndi ko enen koɗi ɗo kono ɓe kalta mais ala mais doyen so tawi no kaldirɗa ni et puis effectivement ko noon woodi sa naati joni internet tapi Mauritanie jiita toon tan ko histoire uji ɗum ɗo mais sukaɓe janggoɓe wonɓe e nder internet mais koɓe tawate fawru ndu ko ɗum ɓe cikkata ɗum woni ko woodi ko mais ko ɗum wadde noon bandiraɓe ne mbaɗi défaut eɗen mbaɗi défaut enen kay wona défaut tan enen kay mi anda no haaldirte somi haari ka bone kalan a waɗi hora haal ɓaade ko bone kalta hora haal mi haalata par ce que ɗum moƴƴani non no muusi non ene muusi eɗen gandi souvent wonno kaldirta kadi aussi ko noon tan ene kolli Allah bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Suudu Baba TV émission nana juuta nde wonno wona tan émission goto mbaɗɗeten makko e kala saaha ma en gartuɗo en kadi yewtide mabɓe kamɓe mawɓeɓe kamɓe jinnaɓe ɓe émission men émission ɗale mawɓe ndena en kettima ko jinnaɗo Abdoulaye Wayga haali ɗo ene ko joni jinnomi gonɗen koye fin émission meɗen e haali ɗo jiidigal ngal a haali ɗo kotkiki hol message mo dokkata ngal ɗo jiidigal ngal wawa nanguede holno yimɓeɓe poti wadde ha mbawa wurdude taw ko gurdam moƴƴam hanka caggal nde gandi ko jiidi so yimɓe gandi ko jiidi ene poti jogade feere no mbaɗata ha ɓeyɗo nangude jiidigal mumen Seydi Sarr Allah jarama ko adi fof émission ngaji baaɗi ni ko mbatton ko ɗum wawata findinde yimɓeɓe ganda ko yahete par ce que haalta kay télévision meɗen wona télévision national wona télévision ngaji privé wona radio ji meɗen national wona radio ji privé par ce que ko laamu jeeyi laamu yiɗa ɗum feeña on ko haalande tigui won ɗon laamu yiɗa ɗum feeña ɗum noon haaletake hen journaux ji bindoji ɗine kadi kalata ganda walla so kaali mbiyete ko gonta hokke kalis gonta subventionné ɗum no deƴƴat onon ko daariɗon hen ko ɗum woni lawol kon sagataɓe kon jambareɓe tigui ko ɗum woni lawol pindinowo sukaɓe e mawɓe ha ganda ko yimɓe jiidi te ɗon mi taƴanima wadde ɗon tonton ɓaade ɓe e kuldata haalde ko haade laamu wadde ɗumen sivon wasde wadde ɗumen waɗande ɗumen sivation ɗum ɓe hultaɓe te eɗen gandi no woodi saabu télé fof kalɗo men ɗo lam wonta hebde sivation enen yontaɓe men ɓe wadde yoɓe tinnoɓe toppito émission ngaji mbaɗen Suudu Baba en ɓe mballa ɗumen ɓaade ɓen kam gonɗa ko sivation laamu gonɗa ko findinte yimɓe ko tonton ko kalɗa ɗo Seydi Sarr mboɗo ñaago koreji men yontaɓe men joom jawɗele en ɓe so tawi tigi rigui koɓe gendiyankoɓe onon ɓe poti ko nawde on dow ɓe mbaɗa on subventionné ɓe kokka on kalis ɓe mbaɗa codan on matériel ɓe jottodira e moɗon ɓe mbadda on émission ngaji baaɗi dani henna ha yimɓeɓe pina ha ganden ko gonɗen e leydi ndi haade to banggal laamu koɓe saliɓe ha joni koɓe saliɓe feññinde ɗum joni noon kamɓe kala joguiɗo hunde moɗon nadda koreji men yo tinno ɓe daro ɓe balla on ha ɓeydon wawde yaade yeeso findinde yimɓeɓe so ɗum yawti pour jabade konngol ma ngol mi haali en ɗam ina moƴƴi d' abord sukaɓe ɓe ganda ɗum émission ngaji baɗirani ko ɗum findinde sukaɓe ɗum noon moɗon ñaago sukaɓe ɓe
kamɓe fof yoɓe keɗoto suudu baba yoɓe keɗoto suudu baba yo mbaɗ ɗum subventionné beele yoɓe car yo mbaɗ abonné e suudu baba yimɓe ɓe ganda ɗum mbawa finde so ɓe gandi ɗum capatu mum haalpular mum soninke mum wolof mum bambara mum ɓe nanggotira ɓe gandi koɓe jiidi ɓe nanggotira ɓe calo hankkadi yimɓe naafigueɓe yahoɓe ne mbiyana ceerno na taƴa en ɗam an ka arabe o ko ɓaleejo a fota yaadude e muɗum walla min komi sarkulle o ko pular a fotani yaadude e mum walla oɗo ko jolfo oɗo ko bamaranke walla jeyaka ɗo walla koni ɗum ɗo fof ko naafigagal ala ɗo fawi enen fof jiidi ɓe ndento ɗum ɓe goɗɗito ɗum ɓe nanggotira so tawi safalɓe tooñi sarkulle yo koreji maɓɓe safalɓe jante sarkulleɓe kabno koreji mumen ko ni kala leñol toñaɗo so tawi min komi sarkulle mi tooñi pularen yo koreji am sarkulleɓe jante pularen kaɓa e koreji mumen ko ɗum wallata en beele eɗen jaara yeeso par ce que enen jiidi ko haalte ko sardirde yimɓe ala ɗo fawi kono ɗum jinmi suka men d' abord yoɓe ketto suudu baba ko toon ɓe gandata gonga o yoɓe mbad abonné e suudu baba ha heewa koreji men joguiɓe jawdi yo mbatɓe financier beele ina ɓeydo sarade ha yimɓe ganda ko goni beele fenade hippade nde beele ene hippite mbawen yaarude yeeso ma hen leydi men Mauritanie ala ɗo gonɗen ala ko joguiɗen so wona ɗo Mauritanie tan jeeyiɗen ko ɗo tan joguiɗen te ko ɗo mayaten enen kala ko Allah addi en ɗo enen fof ndendi ɗon ɗo ɗum noon ko ndenduɗen ko hunde tinde leydi gotiri diine goto e ƴiƴam gotam so tawi en kawrani nde mi anda ɗo ala leydi mi yittinani dey ala leydi gonde aduna mbaɗon ni henna tawa diine goto ɗum waɗani hay to arabeɓe leydele arabeɓe sewdide kalteɗo gon gonɓe toon wona joom diine ɗum noon enen dañi ko saɗi eɗen poti nangtude ha tiiɗa fawɗon fiɗen bon ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men gasi ha laaɓi en jiiɗa continde e mbawa haaldude foof ko heddi ko ɓuuri hewde kono kadi suudu baba tampata arde e ɓeɗo babiraɓe hande mawɓe men ɓe ko wayno jinnaɗo men Amadou Tidiane Sall dañani arde koye haaju woni ko wayno jinnaɗo men Salif Wane kañumne hoore muɗum omo jogui sankare sehi musidɗo makko goto woni Abdoulaye Siré Ba joni joni min kalano haala makko to radio to henna ko journaliste ko jaydiyanke kadi neɗɗo mawɗo kadi darino darde tinde eɗen mbiyamo yo Allah yurmomo yafomo ko toon jinnaɓe e jeehi kono hande kadi no mbimon ni jinnaɗo meɗen nanɗo henna ba men Oumar Ba nanɗo henna ko kamɓene koye yewtidiɓe ɗo tawatanɓe kamɓe kala saaha baba ko a wonaɗa haala e haala ka ko wasiyaji ɗi dokkata sukaɓeɓe e wasiyaji kadi ɗi dokkata vraiment suudu baba e kala nde min gaare gasnude ko ɗum min gasnudo kadi e musidɗo ma mo kewɗa arde ɗo ene o komin gandimo fof ko ganduɗamo ko ɓuuri onon kodde leegal ngal onon ɓuuri jottodirde kadi ñande fof ɗon joddi holko kalta hen jarama Alassane min kalami d' abord ko yettude wayga yo Allah ɓoyno waɓene mum so ɓooyi tan nafat heddi leydi ni min mbeɗeni he tan gueɗe mbeɗa yinno Allah ittu ɗum tan ko eɗen goni o ko haalpular o ko cappade o ko hardane o ko jolfo en koɗata en mbawa hoddu par ce que an tawi hay Fuleylini le Boydani le Koyri le en jahata ɗum en mbawa yaade il faut ko guitten ɗum e ɓerɗe men mbawen hoddu mbawen hoddu Ndiaye Kane yimmo ko cappade Wulade Nas tirbi ɓurɗo mawno sen Mauritanie pourtant bammo ko haalpular te kam nani Tichit to hoɗi toon ko fulɓe wiyeteɓe Masina woni baba mine woni Wulmammo en ɓen ko fulɓe Wulmammo el Cheikh colonel Wulmammo ɓen jeeya ko Tichit koɓe fulɓe eyyi ko ɗum noon ko noon tan yimɓe ɓe jaari min mbeɗa ñaaguimon continue jeeya sukaɓe mbiyonɓe yoɓe gandu yimɓe fof jiidi
gacca o ko hardan o ko halpular o ko maccuɗo o ko labba o ko ɗum yen ceerto ɗum are jilɗen koɗul ɗen ene fof ɗo mayaten minen min gayni woƴi amen ko ɓe sukaɓe ɓe yo taw leydi no feewi minen min mbaɗi échoué par ce que min paamani jombata sinon safaɗum nene poti andu leydi ndi ko ndendaji enen fof ndendidi ɗo mayaten ɗo keddoto ɗen ɗo ƴeemen jiitete genale nan ɓe baba ɗon ɗo ɓe yiɗi garta ɗo seeɗa ɗo mbiɗa minen mawɓe ɓe min mbaɗi échoué way min holko jiɗɗa haalde ɗo nani haalama minen min gardi ɗo ko indépendance yimɓe ɓe gardi pahma komi ɗanniɗo komi ɗanniɗo mi ari alassane ay kanto wayga wi e bisimilla ma walli ama liggey wayga wiyami an de mbeɗa joguiɗa terre ami rokki ala komi ɗannima komi koto Fouta mbiya yiɗa terre o mi yiɗa terre mi yiɗa noon ɓe mbaɗa donc mayami ko loyer mayami ko loyer are goppen ɗum are se jii leydi mbaɗen gasaran yimɓe fof mbaɗata ni te kadi mbeɗa ñaagui Fuutankoɓe yo kaldata laamu laamu ko Allah addi Allah ittata yoɓe kaldata mumen so on jeeti président on kalde mum ma won ko ittani mon ma won guittuɗon ma on nanodira nokku isi wona darode ga wiya min de min kam haalta e maga min oɗo ko barɗo mi haalta e ma sa haaldami peeɗa are kalde ɗen isi are toppiɗen mawɓe men hay so tawi bone mbaɗino mawɓe ene keddide ballodiren wonko Allah rokki men ko wayga wi ko diine ala leydi mbandino Mauritanie wodani diine ene fof juldata jama pourtant so en cirten kaaɓi eyyi d'accord ɗum tan jinnomi haalde a jarama wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe émission men émission Suudu Baba signal nana waɗe ɓe mbi émission ko gasi ha laaɓi technicien ne mbaɗa hen Allah jarama ɗo e micro no kewmi widni ko musidɗo moon Abdoulaye Ibrahima Sarr ɓurɗo lollude Alassane Woudou Sarr koɗo men joom émission jeyɗo émission on woni Abdoulaye Wayga le doyen yo Allah rokken kadi hawride e oɗo saaha hande darno sara meɗen walla joɗino sara men ɓeydi hen ɓeydango men ko jinnaɗo men Oumar Ba en beltanima ɗo henna to caméra to henno ko Malal Abdoul Seck oɗo émission nok eɗen mbaɗa ɗum e dow inde musidɗo men sehil meɗen Cheikh Abdoulaye Bayla Fall mo ganduɗa kañum sonno caméra ji ɗiɗo gonɗo to to États-Unis mbeɗa ando wela ko eɗen teddinirmo oɗo émission hande kanko e Malik Isaka Diop on cuballo jeeya ko Thilbé Mbagne Samba nana nulde en battiraji e micro ji nana ara e lawol oɗo émission waɗa koye dow inde mabɓe ɗum ne kadi kala numéro gaddo ma en beltin ɗum goto e wallidiɓe Suudu Baba daraniɓe Suudu Baba ma en beltin ɗumen émission ngaji ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo jaam ñallu so jaam ñallu yo wal e nder addunaɗo ɗo kala Alassane Sarr Alassane Woudou Sarr jom Suudu Baba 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 ɓe goni suudu leydi